En puɗɗorima innde geno jurmotoɗo jurmitoɗo. En juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala sahaa. En duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeña windere feeñde pundi orori kunori melori e lappilumbellana ene jaaɓan dow jeeri ngam ɗaɓɓoyde durugol. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba. Hande noon eɗen jogui koɗo timmuɗo, koɗo weltare TV, koɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe, suka jimowo rap. Saabu eɗen gandi rap ko battakuji comi e nder mum faade emen mbasen duƴƴal ngal wasa nawde men kongiɗi kettoɗen wode koɗi dokki men. Saabu hewɓe ne mbiya rap addi ɗum ko amerikeji ngam yidde yoltude hujjaji mumen, kono min mbimi rap ɓooyi nde tawno elle ma wi rap enen gadi hen. Saabu enen guilayi guila diine ari ken jangoɓe luga defte luga ko wayno Droit, ko wayno Dalia, ko wayno Khamzia, nonne kadi ko wayno Maqama, ko wayno Chorao. Eɗen gandi so tawi jangal luga kelme nan toon kelme ɗe koɗe rap. No neɗɗo dottirta kelmi ne yima ni ma wi elle kala ɓurɗo wawde yimde rap ɓurata wawde yimde rap ko on janguɗo luga. Saabu eɗen gandi luga ko kelmi rap dottaɗe jaduɗe e jamanu natoje haqille kono cifotoɗe gilli. Sifo waño, sifo radde, sifo jambaragal, sifo awo, sifo foof hono rabbuji men jimirta ni ko noon luhiyankoɓe jimirta. Gueɗe ɗe patani e diine kono ko gueɗe ɗe ganduɗa ene ƴellita haqille, kono elle kadi ma wi kañum woni diine. Ɗum firti noon e rab ko hunde wande fayida no feewi. Hande ko mabare nayi dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɓattake men carika musibɓe tedduɓe. Haade men yettade koɗo meɗen o eɗen garta ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique. Fedde heblo sukaɓe Afrique ñande nogas e ɗiɗi lewru mai so jomiraɗo hoddiri toon to kiidiro ene yiɗi wadde kawguel Qur'anil Karim kiram hirde tan kiram beele sukaɓe men jogo sembe. Saabu so tawi en irkinta hay goto so ɓooyi ɓalli mayat kirjinen koye men, kirjinen koye men. Kala neɗɗo tolni hirjinmo ɗon softinmo ɗon. So jeeyo coccorɗe mum woto wima ko ɓoccode, so mbaɗo sirage mum, so tawi ko kala neɗɗo ko wawi wadde aduna hokkumo hen sembe, sembolinmo hen. Tawno Allah ene tawa neɗɗo kala ɗo woni a neɗɗo o noon ala ko mbawɗa tawtude neɗɗo kono tawtirmo sembolinmo hokkumo sembe. Ɗum waɗi min somi wittima jeeyo coccorɗe walla mi wirtima mbaɗo sirage walla neɗɗo mbaɗo debbo debbo ne yeeya hunde hayso ko ndiyam hayso mi ɗomɗani mi sodat hayso paɗam tumani mi sirisat. Saabu holɗum yidde rokkude joomum force mbuɗu ngo joguiɗa goto hawanoma hen wallide hen joomum beele joomum itta haqqille mum e ɗannugal itta haqqille mum e halkare ballodiren e koye men. Ɗum jeeyi sababu heblo sukaɓe Afrique wi alay saago waɗa kawguel Qur'anil Karim to kiidira ñande nogas e ɗiɗi lewru mai. E kala noon jiɗɗo hebde hen ko laaɓi walla ne yiɗi kañum ne softinde ƴettata ko ndeɗo tongode notatama ko ceerno Zakaria Dia mbatta ko 77 619
43-38 heblo sukaɓe afrique ceerno Habus. Ene fadi en enen kala ton to kiidira mbiɗen hannde koɗoje weltaare ɓiɓɓe fulɓe hannde ko yimiyanke. Ɗum noon bisimilla maɗa musidɗo tedduɗo, innitoɗa calmina bandiraɓe. Jam waale mon musidɓe tedduɓe, jam waale mon hettiyankoɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Mi salmani on oɗo ko musidɗo mon mbiyeteɗo MC Nabi walla Ibrahima Ba, ko yimi yanke. Mi salmini on Sar Ablaye Sar, a jarama e bisimangu ma e yewtere ɓiɓɓe fulɓe, yewtere ɓuuɗal yurmen. Ceerno Ibrahima Ba, ɓuuɗandirede MC Nabi, min beltanimama no feewi, min bismimama jeeyaɗo toon to Lumbel Lana. Lumbel Lana noon so en jumani ene tawe nder Linguére e hoore muɗum. A bismama, bisimilla, hooli MC Nabi to jeeya e jaati, ko saabi MC Nabi naati e rap? Eyi, MC Nabi jeeyaako nokku men ɗe wiyete Lumbel Lana, sababu ko naatmi e rap ko yidde musique. Yewnite min komi almodo alquran gonnomi, ɓe gaccumi alquran gila 2008 miɗe winda e pular, miɗe winda e pular. Hande miɗe somi ƴeewi bindan ɗam de technide hina yaharay ma won capanɗe jeeɗiɗi e yimre miɗe leli e kaye, na waynaga jimi tati ɗi tan hande jalti. Sababu ko natmi e rap, miɗe andi alaɗa mbawmi iwrude hande e leñol ngol, ede miɗe yiɗi haaldude e leñol ngol. Alaɗa mbawmi iwrude ɓe hande so wona e musique. Ɗum noon ɗum taki natmi e musique pour mi iwra toon leñol ngol, saabu kala tagaɗa foti ko mawninde leñol mum, foti ko yekkide leñol mum, foti kadi ko duysude leñol mum kala e kala fannu mo gonɗa. Ɗum taki jinmi rap, mbimi noon waddene minni mami heeɗan ɗo leñol ngol haaɗa haaɗi. Ma heeɗan ɗo leñol ngol haa to haaɗa haaɗi, yewɓe ne jima, kono kadi won hen jimata ko ɗum, ɓe jima ɗum. Min jiɗi andude ɓayde MC Nabi oɗo saaha yidde mo musique haa suuɓima rap, oɗo saaha holko MC Nabi yimata e jimi mum, saabu heewɓe ne jima tan gam yimde. Mbiyete MC Nabi ko yimata ko ene waɗi kanŋe coomiɗo nder mo jiɗɗa andinde yimɓeɓe, walla wonko Allah holluma aɗa foti yettinde ɗum leñol ngol, holko ɗen jime ɗe MC Nabi yimata? Eyi, MC Nabi yimata ko kanŋe goonga. Ina wayno mi jaɓani ficcirude kecce, woni windude kecce, bindande ɗe gandanɗa hoore ma ko sukaɓe tan bindantaɗe. Ala, min so miɗo defta gaccatmi ko ha ɓenda, yimre miɗo ɗum rewa, miɗo ɗum dusito, miɗo ɗum ƴewto, miɗo ɗum fira, miɗo ɗum firta ha fota yaarude no yaarini ha mi anda nde ɗo yimre. So mi yaltiniɗe mawɓe ma nde won jewte mawɗe, kadi nde wona findinore sukaɓe. Ɗum taki mi yiɗa yaltin ko gandanɗa hoore ma mawɓe e sukaɓe, rewɓe worɓe, tawa jangga e jaam. Miɗo ɗum yiɗi yaltin jangga e jaam kala temps garɗa hena hen wawa yiide hoore ma, kadi e jingol ɗum taki alay saago ɗo tan mbawanmi ɗum rewnude. MC Nabi yimata kecce, yimata ko kanŋe, kono kadi ko yidde fertinde haqillaji, findinde yimɓe ha tenti e jingol. Ismu Nabi walla mbiyen MC Nabi a yaltini lefol biyetegol woto puynen komin, min mbawi hettade ngan sanga ƴeewen kongol rokkaten. Musibɓe tedduɓe, ganden rap ko hunde wande fayida no feewi. Nabi jehen woto puynen komin, what
Jarama MC Nabi golle man jodi pewi ndaw ngalu eden jogi remobe eden jogi aynabe eden jogi dattobe eden jogi sanyobe eden jogi jangobe eden jogi janginobe eden jogi danni yankobe eden jogi fof dawri yankobe ahali kala holko sabi ha hande bamtaaki holko je sababu ha hande en bamtaaki bamtare de podden bamtade de eske eden gandi rap ko kelme de ganduda somi e der mum ko pinal kono kadi ko wi ko ko kangi sabu so tay hidimi de jime ko kangi mawdo woni der mo ganduda o do hen kangi o mo wawi naftude ko heewi on wawi rokkude men ko heewi o mo wawi addande men ko heewi o mo wawi artide hakillaaji men ko faade ko heewi MC Nabi ko jimda ko ne weli tene kadi dujjal ngal en yaade jamaanu bette ala jogi materiel mo ganduda timmudo an hoore mamo ada gollira wala ala materiel eya MC Nabi hande do woni do mbami kono almodo jogi de potn rembedde na yelo hande mi ala hay materiel got mi ala hay MP mbarumi repetition bi mami sabu so mi hoti te ladde to portable am jogi mi se gasi courant wa ata wadde hay repetition mi di jodo ci wala mi ey ni ala hay material got mi di jodo kadi hitande ni yaani mi yaltine mi text parce que ni hen woni ngourna man woni ji man ko musique o kono dañani hay goto ballugam ko yoga e yimbe wana yoga yimbe kadi ni yobe ha tawa ha o arata ey sabu gila 2009 puddimi kono ko 2008 puddimi windu sayi on tardama on retardement fof ko wasde danji balludo mo kono kangi o homo do jowondire homo jowondire ha ngannanda hore ma ko don tan wayi hadde MC Nabi Ibrahim Ba windi bindi kewdi jangudo pular ha yi hore mum windi bindi payo dindi masadi etene kadi laptudi eniradi kangi bawdi moftanden gede kewde bawdi kadi yeltinanden gede kewde kono kadi MC Nabi Ibrahim Ba en jingal do dujjal kala e welde ala materiel sona telephone mum kono kadi so hoti ton to lumbel lana ma jeb sattude no fiewi ngam wadde repetition dum do henna ko sadende mawde no fiewi mbere MC Nabi
ene jokkondiri e yimobe rap yonbe wala ala ada jokkondiri e nalankobe hewbe wala ala MC Nabi siwa jokkondire hay e rapport got hay nalankobe goto mi siwa jokkondirde taw mi dajiewo kono sa afo mi ara e yoga e yimbe mawbe mi halana be ngonmi ko wiyami belade jokkondire jimowo kaari mi wi ala we après mami waddu on don accatak ni tan yoga e rapruji mi siwa jokkondir yoga yimoɓe encore wayna bammal en ɓe fof hay heccanki won mawɗo goto bangarnomi ɗo e Dakar mbeɗa haalan ɗum haala kon ɗon wimi beela haɗa jokkondire e bammal o wi beela yi feeri yiide bammal a jokkondire mbimi ala o wi après on ɗon o yejjitika hay somi waɗi ɗum o jo sa jabtataka wadde ni en hanɗo ɗo gonmi ɗo komi jiilatoɗo ballowomi e gonko gonmi ko kanŋe o homboni ɗo ha heewi ɗum noon miɗa yiilo siwa dañde taw jokkude rappeur goɗɗo walla jokkude jimowo goɗɗo walla jokkude jokkowo goɗɗo MC Nabi Ibrahima Ba suwa tawa jokkondirde hay yimiyanke goto rap suwa tawa jokkondirde kadi hay nalanke goto kono kadi ko yimiyanke mawɗo teskiniɗo tena yimiɗo yimirema adinde mbaɗɗa hen ko woto puyden komen teni kadi a addi hen mecce men kala gaddunoɗe men kinɗe ha moni kala wodoɗe heedani hoore mum eɗen mbawno firde hen te amin gandi ka almudo qur'ana teni kadi a woni gaynako a yini jawdi darindi wonko Allah lubruma e gandal kono kadi a yimi gilli yimre gilli ɗum noon kettoɗen ƴeewen yimre gilli nde MC Nabi yimi gilli ɗi ko tinde hoore mum neɗɗo wona payodinɗo wona kadi jaaduro e jamanu wona joguiɗo needi taw ganduɗa aɗa wawi yiddemo o yinma taw koye mbadi peewal ndeɗo yidde nde jimɗa ɗo nde siftinten walla tindinten ko neɗɗo yomar gilli wasa wonde tan neɗɗo koynowo gilli musibɓe tedduɓe wiide on weltare ɓiɓɓe fulɓe kañum wayi kono darniɗo hen ko ɓiɓɓe leñol ngol kala ɗum noon alay saago gonen addoɓe ko yimɓe jogui e kangeji ko kollen leñol ngol kala jiɗɗo tawtude jomum gan sanga aɗa wawi jokkodirde e heɗɓe e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ma jokkodir e MC Nabi nde tawno oɗo hen neɗɗo ko windi yanke teni kadi sati yanke rutti kadi woni yimi yanke tigui rigui Esmin Nabi walla mbiyen MC Nabi min mi yiidema ko Wourossogui ñande hen mboɗo wonde sete gajjel ka woni président suudu men SAS amin payito hoore fonde ko ñande hen Ousmane Moussa Sadio Senghor waɗi hen ɗon présente hollir min wonko joguiɗa no fewi kono noon oɗo saaha mo gonɗen aɗa manka no fewi ballal tigui rigui teni min jiiɗum e maɗa teni joguiɗe téléphone mum tan ko hen waɗata gueɗe mum kala alhamdulillah ko yidde ko mbiɗa ko jinggol caggal ko ɗon jindirɗen teni ñande min paano ko hoore fonde hol yiyandema
e surimen SAS no adiri saba yimido awobe atobe sanyobe ten surimen SAS kanyimne kondema ya awa engaina ka e fitaram golle hol yende madum ey yandame SAS min MC Nabi ki yande hono wete kadi maître ngadjelka ko addi ko e leydi he kadi ko ballal mangal faatu de e bibbe fulbe fonno ko kala do be o mbimi e wimi e wimaami suka e mawda debbo e gorko daro handen don darnde jogo handen bernde kala ko wadate hen wallo ko fewjete hen taw hebe nder taw be gonani caggal sabu nga dum ko dum ballal ngajjel addi ka gandale ballal wadde non yimbe fonno arde e doole ngarde kadi e peeje ngarde e pellital sabu kala da pellital ala hakkille nangata pellital fewji fere pellital timmini hala pellital timmini doole wadde yimbe yo pellit ko ngajjel addi ko ngajjel addi ka gandal e ballal wadde wotobe belsin ha dum boccito wala wotobe belsin ha dum boyte fonno ko be naata hen yimbe be pop naata hen mbad hen doole kollire doole ngimaro doole ey ngimalo doore basi to mi leñol gol ha joni tan kaydi be mbawa yahde en tanke e jahadani e lambe men wala be jahadani e nalankobe men wala be jahadani e sernabe men wala be jahadani e yontaabe men alay saga leñol gol yoɓe jab sukkude kala keynaɗo yo jab sukkude hoore alay hunde beele waɗa hoore waɗa laaci yoɓe heynaɓe ɓe yoɓe jab heynede heyneɓe ɓe kadi ɓe mbaɗa koɓe heyneɓe ɓe jeccitoɓe ɓe keeciɓe ɓe caggal ɓe alay saago monikala jaba rewde monikala jaba sukkade e goɗɗo a diya irima walande sud men SAS ko hunde wande fayida no fewi no fewi fewi nde yimɓe jaɓata gollade jaaɓa kadi nangodirde siftinde on koɗo men ko MC Nabi Ibrahima Ba yimiyanke kelme ko mbiyeten rap eɗen gandi rap ko kew wiide ko tan mbimi rap yalti ko